S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis téléspectateurs de la Piindi TV, on calminama on juurama beltanama no hantini ko de tigui beltade puccidde mon no mbi wadi kala saha e émission mo ganduɗa ko émission baddo meilleur émission mo jiɗɗono émission Miin E Mon e Piindi TV hande kadi mi bismima ɗo ɓe ganduɗa ko heftinami no fewi e rap pulaar kono ɓe ganduɗa kadi on yiɗino ɓe gara ɗo guila ko ɓooyi woni jungo ñaamam ko laybi ɗo e jungal neno woni ɗo ko le jeune rappeur il se nomme Crazy Miin. Papa Crazy a salminama. eyi a salmirama. Assalamu alaikum bandiraɓe, mi salmini onon foof mi siarima on doole ko Crazy Miin et Papa Crazy de son vrai nom Ousmane Dieye, membre fondateur Doole Music from Dungel City. Merci Crazy Miin nan ɗon woni junggam ñaama woy kono ko kulɗumi de mi nani bon ko bandi kono ari émission han woyno kulɗumi ni ko woni no kulol meeɗa wodde mbir ko jahnimi kala gonɗo caggal taw arani émission Miin E Mon mbatta ko beleɗa kono saari émission Miin E Mon tan a réglan non wona yemde non mais fuɗɗima gilla ha joni ka tokkiɗo non mi tokkaki juste mi wat attendre quoi laybi bisimilla ma. ok assalamu aleykum Tifa assalamu aleykum Piindi TV assalamu aleykum Sénégal plus particulièrement Fouta Toro mi weltima kadi aussi quoi e ndeɗo jonde no mbiɗa nane ni rek hewɓe paɗino ɗum ɗo quoi eyyi min kam no mbimiɓe ni mbitemi ko laybi am from Thilon Jeeri am from Dungouro Alpha eyyi mboɗomi ɗo hen e nder Dakar ko ga konmi mboɗomi diwan Keur Massar from tamit Faya Gang to woni staff o Miami Gang kamɓe fof kadi mbaɗiɓe sawdab surtout ko ari dusde mi ɗo hen ko ɓe kam moyɗol ɓe mi ala haala mabɓe mi ala miijo mabɓe mi ala golle mabɓe mi ala jogdi mabɓe par ce qu'ils sont tout pour moi eyyi ala fof ko mbannanimi ala kadi komi jarnanimi quoi tigui. Merci beaucoup Laybi ko ɓe hande bismimi ɗo émission Miin E Mon ko wodi faɗede ko no heewi par ce que on gandi ɓeeɗi ɗo won ko mbaɗi ko heewi ko ganduɗa ne poti haalede min ko ɗo fof réglité ko ɗo woni bureau de juge o mon gandu projet ɗiɗi e kadi ko heewi ko woni caggal hade nden hen ƴeewen alifal jenggal garten taw woni caméra actuellement ko Ibrahima Thiombane on eta ko wiide ko Thiongan mais Ibrahima Thiombane hande woni caméra o lebno e maade madame ɗo ya hen garten tigi e nder émission Miin E Mon eɗen gandi tigi machallah somi waɗi invité ɗen ɗo maɗa heewi wadde andinde mon hal mbaɗaɗo invité woni jungam nanno Papa Crazy ɓuuri andire Crazy Miin Papa Crazy jeeyakoto Dungel kono Papa Crazy ha joni fuɗɗi rap ko en 2016 Papa Crazy fuɗɗinoma ko ganduɗa ko woni groupe original susɓe gonga Papa Crazy hande no waɗa carrière mo ko solo Papa Crazy holto groupe o woni bon groupe o tasani par ce que hande machallah minen makko min nandiri mais bon probléme ane rek min natti liggoɗade minen puɗɗodino o instant min mbayridiri hatta kadi à chaque instant min kalde mais pour l' instant kam komi goto carrière o ko min goto donc à chaque instant no mbimami ni kadi omon côté jam omon partout kanko vraiment mi ala jogdu makko 2016 kanko nanni kam e rap no jettirta jungo ma nawa neɗɗo cuhlel holi oɗon on ko wiyete ko Billy Boy jeeya ko zone Ferlo précisément à Lumbol Samba Abdoul ko toon min puɗɗodi carrière o en 2016 dañmi BFM mboɗo jangga seconde o toon to Wursoy toon après min jiirodiri voilà quoi après min naaɗi min puɗɗiɗi wadde rap min créé original suuf onon dal rapport uji ko ni diɓe mbaɗa créé groupe so yeehi ha ɓosi goto fof tina hoore mum tan e halawol mum après garan ɗo walla mbaɗa moral wiye non pourtant que min sehilaɓe ça parce que mine mokkam wona probléme wona min dañi Thieuze c'est que ko temps o way noon yaha benne instant kanko andi hol ko yi o sentiri ɗannade quoi o yeehi toon to Ivoire toon o dañi après min goto ngalmi ɗo kam ko chargé o combat o donc continue mission min goto ha joni ko min tan kuuɗo natti wonde original susɓe goo wonti Doole Music tigui Doole Music ɗon tentumi kaw ala kawor law bayles si charaw waɗimo bijo grand mi salminima no feewi jungay ñaama woni toon ko
laybi jeegoto dungu wuro alpha laybi fudi rap ko en 2009 non 2003 après arrêté éclairci suivi c'est ça laybi NG et son du monde effet cimetière mon ganda segment heavy bruit laybi et son du monde ha joni reconnaissance laybi et son du monde photo sama diwana photo sama town c'est ça woni diwan c'est ça souvenir aduna ko kadi pejjuto tolnida fejjuto podda don kadi ko somo ganduda wadi ko ganda ko woni buzz no feewi addi ekoji kewdi laybi ngadi to min namdade mo xam ko hewde ma problème mo gonda non mais mala problème gandum ken andi mala problème c'est sûr mais mi hedi mo so wudi ma lay aji be tonirabe non mi toñani juste ko rab rek quoi adandi kambe nde pellir wiide be naata ramde e parno ko wayni min horam kadi mbodo fadi ko wayni parce que ene heewi ko weddoto kam pibuji en clash mi jabota ko quoi te classe kadi kande kewi mi wadde dum réponse rek fam ko staff beydi wadde mi pousser staff beto parce que des fois ngaro ton parce que tawi min nahi jontam émission dum do te ko furi halde ko no heewi wadde gasi laybi quand 2003 pudi da rap non hewbe non odon bangi on question kam ça fait l'occasion bayko Piindi TV Allah wadi kambe fo be mbada suivre Piindi TV e be gandi dum mi hokkabe région ngaji lebdi quoi pour mbawade comprendre bon nan hen ko heewi sa nani hewbe mbi 2003 min presque jibinami koy galle hip hop quoi koy galle hip hop jibinami ko Ciloñ capital hip hop Fouta ko ton woni quoi e don to gonnomi do non bo ji grand frère uji won grand jam nen ha Mauritanie goto ni joni nen Belgique en wiye village ji kanko jamente kimbodi yemom yaadabe ensemble e be tourner di clip ensemble mais jo nati yimde ndebe ngoni ton komi boy tokos e der galle he mbo aldalal nane crazy en haal mako on grand frère am presque jidigal ko bam to hos ada wel comprendre ben non fof ko minen gonno don quoi komi boy to hos non mbor woni hen boy to hos be jalta be jaha concert aji à l'année de 2003 komi taskota ko après pammino yami quoi wona histoire ganda horma dum do ko min andani dum horam réel quoi ko yi ha après pammino yami dum parce que en 2003 be non nomi concert njaade en bamne habe hen warna e biyamo war bonne dum war mbatte dum rappeur minen kadi Ciloñ kam gona don tan gona jeune mona hen taw raba wurande dum heso ko seede webani quoi virus o naate ha dépasse ni fobe wadde mi contrôler be quoiey on 2003 mais c'est fami ko ben ma inspiré ben badi mi inspiré du foyre menen e wonde Allah yurmo yafo usbi Ciloñ naaben gandi odon kam birum Ousmane Tallo on sankima yo Allah yurmo mo yafo mo on kadi beydi wadde mi inspiré e der musique kanko beydi adde mi rap hay live yo ni ko waddum créer kanko mo jaa hen kanko hoore makko quoi jonnon min presque ko à l'année de 2014 ha 2000 son mo gidimi wadde enregistrer on so ko dunganabe te dum don presque ko 2014 2015 e gidimi nadde studio wadde enregistrer son ko studio DJ K mo hal ko welma matam quoi OK mais là bon 2003 2015 fof nan do tan mais là à ce cas on va dire retard c'est des musiques parce que plus de 2015 wala bien pour du nord nawede e programme en 2003 hande be ganduda wadde mumen be tolnida be fof hande machallah na baddo projet beddi fayde pourquoi gila den ha jodi live bi baaro tongado ni tan non wana live bi wayano tongado ni be mbi est ce que wadani un peu tard non wadani un peu tard parce que somi jumani haydere enen hal plure be mbi kalko yonti wana wadde fitu ko tardement ala don so ngolon kongol ayri fitu ko tardement ala heddi non wonto jara ha mama goto wonko wonta e hoore ma ko heewi ko wonno e hoore ma ittu dum e hoore ma sibu ko wona e hoore ma hombel mbafo rontade dum min komi afu galle mi woni afu babam mi yalti kedi gommi koy ladde mi yaltani pour wadde carrière musicale men der ladde ala beydino yaltidde mi pour liggade yawde wadde remplacer père foftinamo e yoga situation ngaji kewdi ada fami sa ari hen a woni do hen kadi an goto wona e hoore ma ala ko baddo mo diriger ala baddo mo conduire ala baddo mo e position ngaji moƴƴi fof ko an lijirten dum hoore ma OK ada fami dum tagi rabo quelque temps ma ƴettumo pawa mo ni seeda pour mbawa zerde yoga e guede après mbada revenir mais ha jonnon to wondo don tan wonde merci a jaban tan kon non waji be na do e do made acca bismillah crazy ka suko baddo cool
kono parfois mi nani am décolla seeɗa crazy quoi crazy ko tawi hade décolla ni tawa kadi komi tooñaaɗo wala tawa kadi wonɗo jiimi hamɓe ɓonni namde mi memo quoi min kam ɗum ɗon tan mais crazy bon je vois que bon mala jaɓi onon fof talent uji mon bon toi tu es excellent wedde ko mbiɗa ko ni ko yonti tan weeɓa ko ɗum woni noon ta babiraɗo ha non tu le tesel ah 6 septembre 98 donc boy to ah non ko an wi noon 98 ko wi an wi pièce nan non ça wala jeewa c'est ça crazy bon ka soko gonɗo e ɗum ɗo puɗɗiɗo en 2016 a tawi ɗo ɓe ngannduɗa ko même génération no gondi tout to Fouta awa toon remporté pas tant mal de concours aɗa wawi attude concours aji ɗon si mi fuɗɗima 2016 parce que 2016 oɗon woni ko kalanmami naani ko nden mboɗo jangga Oussouye mais 2018 mi waɗani rap parce que 2018 taw mi oppi école o mi dañi probléme seeɗa avec dinaɓe et tout ça mi mbanmi offre rabo jaami ril gonmi ɗon en 2019 aussi 2019 2020 nden ƴettinmi rabo normal nden noon bon ça fait l'occasion parce que compétition ngaji mbaɗi ɗon e Dande Maayo ɗon récemment e Dunguel waɗi ko 2 éditions ar jaggu structure mo bo har ndiaye waɗi créé monsieur le salue de passage kamɓe membre équipe maɓɓe fof donc kamɓe mbaɗi ɗon créé oɗon compétition emin keewi han presque Dande Maayo fof mais komi 3e position ƴettunomi Jawis kañum woni premier kañum e Diouf MC nana namdi kam bamin gar hen mais min ko ɗon ƴettunomi 3e position après 2e édition waɗi ƴettumi ɗum parce que ɗum woni to mbiyatmi hoorema mboɗo watta sa waɗi goto a watti ça veut dire kada wawi ko mbawɗa ko donc noon battumi après ngarmi ƴettimi compétition rewi ha 2e compétition kadi goɗɗo ari woni ar holli talama on ko DJ benen gonno ɗum organisé kamɓe ko Madi Ndiaye toon wonno ko en ligne min tokere temuji dans 5 jours 4 jours liggoɗa hen après balance neldaɓe corrige ɗum min e Diouf MC noon jaadi final ok Diouf probléme ami rek ala ɗo nomi ɗon hoto haalanmami ari hen to woni ɗo fof ko ɗo réglirte ok kala mo jinnoɗo andude ko heewi nan noon émission Miin E Mon fof ko ɗo réglirte à part musique o holko mbatta bon à part musique o ko je suis élève jusqu'à présent parce que actuellement il cadre comme artiste éleveur ouais c'est que ngo jogi diplôme artiste éleveur donc yaada so wi mo non fa yaada mais bon c'est parce que je suis seulement couronné de diplôme CAP Podor njangumi mais hono mbaɗita les deux ko haare kay est ce que so ɓooyi accata ɗo ɗum ɗo a heɓata ɗo tan ɗum tagi wiide contrat ji mom tan gaccaɗo musique o on sait jamais de Allah ardi en fof gay ano nandani mi ɓooyo affaire o de non ɓoyare inchallah parce que ɓernam ne ɓooyi hen ko yitte tigi yo Allah newno laabi à part musique holko mbatta mi liggoto ko parmi de automobile hen gonmi fo mi mbaɗat entretien mi mbaɗat laver tout ɗum tan affaire auto rek quoi affaire de mécanique automobile nde garmi ɗo henne kadi ɗo e nder Dakar ko min idi nannude hen hooram sah quoi eyyi min yiɗi ɗum quoi affaire de auto welam rek nannum hooram mbami mécanique formation mum plus de 7 mois hen nanmi Allah waɗi mbami ɗon réussir waji ɓe mbaɗimi stage ƴettimi côté Keur Massar o affaire o waɗi réussir jusqu'à présent hen gonmi quoi hen gonɗa ok a yiito hen hoorema machallah mbo yi hen hooram no feewi ha ɓurti kadi no feewi mbo yiɗi yo ɓurɗo kadi no aɗa ñama kalis mboɗo yetta hen Allah c'est sûr eyyi ko tawi addanami hen suuɗ seeɗa non ha joni gasani quoi o sa dar leranima taw quoi tigui jeehen crédit son goto laabi mbaɗen décortique son o garten e taw no foti haalede ko no heewi haade min arde e crazy bismillah hokko mon temps keɗɗon walla aɗa wawi yewtere en même temps jeeya oɗon ngari émission mon Miin E Mon TV dekkon ndeymami ñappa winde dusti taw kecce ɓole kalta dow bit mbiya aɗa bakka ana sesa be motherfucker laybile king woni indam min saɗa sustan ar an kaldam mi baw
Hey, bonna paade sambaka ɓurni mi perta temps e soma an mami yabbu hen hami rippo hen nana bi ani sohoma gang ñaago miñum kombali ɓe hay nder son flow ma ñamba min wawma babzen haalan frère gonga mystère makko maw zen mine ma fes woto même goɗɗo yabma dans 2 minutes totta zifu arbitrage jogga jel comédie maccitas paw alo fiston saɗa suusi woto hulni tan mbatta technique tic tac my sen king munugumo f ndata man ma 10 crépin sadio libraries ak 2 kilo bon ak 1 kilo riz tek temps bastion rest and peace walla double album soyno ko côté ɓole men je répète sa yiɗi a liggota poste ma heewa mbawa dañde dërëm kappi king walla kappi kole king ha poste ma heewa mbawa dañde dërëm album yu lambo men kappi king walla kappi kole king gueɗɗe yo leer à part min ɗo ala king eyyi eɓe gara mboɗo dara kal fek mboɗo kila ko jaltimi fof mbiyen onon kalda beyɗi bali ɗi kecce kalta laybi ari kadi caggal keeda a fiitimo becce ɗum ko holtoon kamon tawn bisimilla deej noon to jiiɗomi fof godde juddu noon yow mo reena kimi fof mo weeƴ noon eyyi mettude welde haɗata chaque jour dow mon komi king niga haala no weeɓi golle ngala te dow biɗ mbatta ndiga e zeko min kay phénoméne biche mi heɗota ko heɓɗono phénoméne o follow walla technique waɗataɓe pap bawɗi o watni may sen pap mi waɗi on kali après je mo mok niga tekkinani dande no pop si mok o follow teddina tout ni yo may sen pap nga nek sen pap ñëpp kullu kuy téye micro rek nga ne rab ngay def mbiɗa ko effet cimetière a bakki ɓurɗoma doole hol yon hen manbour a sikku par ce que mbiɗa ko manbour effet ma ɗum ɗo mbiɗa gewre ƴettoɗe eyyi kalɗa ko kala mum koni leeri bakkuɗa kappi king ala andi kappi king kappi c'est le king pour an ko king kay kanko inde mo ko hande noon kala piiɗo son wiyata ko king quoi mais waɗi king réel gurɗo goɗɗo quoi hayso soife jara o eyyi mais pourquoi bakkuɗa manbour andi manbour kam on comme dogani coow eyyi gasi mo tawɗo coow so dogani coow ko coow woni ɗo mais konko toña ani konko waɗi effet makko memanimi hen c'est quoi ton problème avec mais ala probléme e manbour hande mi haalanma hen seeɗa mino e man min gandotira en fait émission mon ɗo nde gewiɗamo ɗo henne nde oɗon kalda on instant mboɗomi studio mboɗnano effet cimetiére jour émission mboɗomi studio mboɗnano effet cimetiére ko studio jeeymi émission en direct aɗa faami kono émission ene waɗi suivre non ene waɗi suivre machallah on banggue ɗum tan mbiyami yomi ɓeydi tinnade hen heddi noon manbour kadi nde ɓurmi ɗo wonde boye o aranno ndulmaji concert aji eɓe gewiri nden min garta hay min monta somin monta mami ñaago wallahi mami ñaago walla wiye il faut o taƴa ticket walla o taƴa ticket ne mbawon nadde aɗa faami min jeeɓamo style gangse makko weli min normal quoi minen fof min ndewe soyno hay certain groupe amen sa won booji mbiye hen soyno en de tout on waɗa reɓe kamɓe koye mabɓe ko ɗum ɓe ñaagui Allah manbour en si som trompe pas ɗum ɓe ñaagui ɓe jaaha ɓe keeɓa reɓe he won certain level mo ganduɗa hoorema eɓe jiiya booji ene jetto ene mbiya en mbaɗa koɓe mbaɗata ko walla ɓe kollaɓe kamɓe koɓe kollata ko kañumen ko jogui ko ɓuuri hewde doole min waɗirani ɗum pour bakkudemo walla goɗɗumen ni juste nanno mbimami radio he ni ko question mo pose momi aɗa faami mbimi effet cotte quoi parce que kanko nono wi eyyi mbimi walla double album soyno ko cotte ɓole men quoi par ce que plus de 3 ans en arrière mi ɓooyi joɗade album soyno par ce que on instant ne heewi mais konko haali probléme ko min garta mi heeɗima hen ko réalisateur je sais pas producteur ko mi heeɗima on jour mais an effet jambour ko wondima hen non effet ko effet yimɓe foof par ce que kanko effet jambour o min mbi aɗa faami ok joni noon foof min paari hen wonto mbiɗa boy ala yaha taw ala bakko ɗo yimɓe fof no gandi ko guimsére kaldata toon non presque te guimsére kañum wonko fawe tawol par ce que waɗi femme haala te femme haala makko foof mbeɗa ka jiɗɗo en hoorema walla non femme haala o presque mi fenantama mi heeɗima femme haala makko mais wona fof keeɗimi quoi to jiirama ɗo mi ala oɗon temps sah wallahi portable am ni sa ƴeewi portable am ala son rappeur instrumental uji ɓoli goni hen en tant à part demba hamme en kay ɓuranen ni instrumental ɓolo kettomi min pour mi heeɗo son rapport probléme ko staff goto e mabɓe arata adda son uji projet diwde yalti mi wiya yalti vraiment o tinnima ɓe tan waɗi projet o hokkami hen plus de 200-300 on mais probléme ma e guimsére min e guimsére
min ngala problème min dendi ko diwan aɗa faami min e Guimsère min ngala problème min dendi ko diwan o mondulmaji funeɓe min mboɗomi dow guuro Alpha aɗa faami omo rappa minnen mboɗo rappa Allah ne hokkimo talent kadi aussi quoi eyyi Allah ne hokkimo talent omo winda omo wukkira quoi eyyi minnene kadi min jiiye koye amen talent mo Allah hokkimo fof ko ɓurɗum nen ɗo leeli mbiɗa ya memmo ummo mi wiyani yo memmo ummode par ce que hakkude amen Guimsère presque wayno aɗen ko ɓuuri bonde fof e aduna domburu ngata wutta quoi aɗen domburu so ngarimo ngatata ha par wona e wuttude min noon mi wayani noon min komi neɗɗo direct soboto visement mi watta tour tourdi po a haalan ha joni holko wadde moon eyyi mbiyami soboto visement mi watta o tourdi po kanko compré o visete o kalisma on wawi yimde ni son love weddoma hen ponsala en taw neɗɗo wawa famde kanko kalisima ɗo kon firti ko werloma ko kanko memboto quoi ko mi mbima eyyi ko kanko memboto te kadi so joɗimo wima non minoye diw min ngala probléme yiiɗa par ce que wona émission makko woni ɗo ko émission woni ɗo quoi mi yiiɗa nadde makko ɗo ndeke boyo ko patti ha eyyi mi yiiɗa nadde makko to trop artiste aji yaade kettoɗo e rappeur no ɗum e rap ko clash e rap kam kañum yaadi quoi sa felde wiye rappeur mais le problème ane que woni ƴettoɗe ɗe min parfois ça me dérange est ce que on wusrani seeɗa aussi te kadi somi jumani c'est la première fois mi yima sound mi adda hen effet cotte en walla ndeymami ñappen o woni premier sound mo memi wadde ko way noon hayso ko freestyle mi jaɓata ɗum quoi te kadi min somi yaltini son ujam en waɗi hettoɓe taw ni gona suuhaɓe d' ailleurs keɗo mbaɗami orienté de tout mbiyami lay fewre ni minen ko ni min gandirma ni min nehirma ni min jiid darorɗa quoi ok mamin garta hen par ce que feƴƴuto poɗɗa mamin gar hen emo mbaɗɗa ton clash o et tout de hen e crazy mind keɗoɗen son makko mo ganduɗa o wi ko confirmation woni confirmation mo ganduɗa ko projet EP oui Papa crazy go best. Yeah, I'm the best. Yeah, my nigga be pop. No tira more the kind of doobity. I say Johnny deposit up. You know me call it pop money. Need me the food to tell my help. Ala do konkira halam ko be jidi sali no be manja. Wahona ma fitek tang Johnny kai lady ko mi pandi pre na ti de jam kom no fella dem fella hell cham kala be on friend man my change no ko bitch ni ala Johnny jam. Yes we could do up on a million come on fuck up money go mami one. Mami ran the bell mut to the devil mut to fake crazy ko number one. Mami ran the bell tactic kill the job and la furma ko on. Hare ko patane pundi mo jabde sa yile mo kambe kachani do shakude go to me hop my huru do patame woyo papa toujours ko partant no mi jolata ko ba aka bari tala papa ko polyvalent ni depuis quand qu'il est bon temps ni lam do min tan do ha 10000 ans et puis pourtant moni fo fere andi baado bangol halata ko kulude je mawni foko debe go mi te pamata to ndew ni ko tako peji gala je kilometre madi jimi do ko dai pamine be dapano keci ba leli ya ko dedi fati ko ko digala mada ina raburu fu fo kala pindi fo ki la joxore mo be rede nda ko boy dade mi woni goto mo mbati giti jidi nyam ala dani kam boni kuni de sugi nyam ni ko bi lamu par force ma ni dara don mais min les boy c'est quoi votre problème comme ngeen mune rap ni dum rek gomor horma rek nga ko non tan ta ko net kanyum ko go c'est quoi votre problème sona gom de ko muskama onon jogui talent no feewi mais yaltan ko émission Miin E Mon pourquoi ça ba sigiran maaro ko mbimami naniri hunde fo koye sahari lay haali ɗum joni somi jumani hunde fo nde yonti ko nden tan quoi kadi ko ma gummonoɗa hunde kadi nde yonta quoi ɗo sikki somi jumani c'est que sa huufi juuɗe ma woyen sa wa arde ɗo ha para wurnuɗo son ha ban mbiyaɗo ɓumna mbiɗami ñippo may sen pap si wonɓe pap woni noddiram baaba wiyam baaba ye baɗo e watta kadi en même temps ewa par ce que ɗon ko Diouf jaadɗa concours an wurtuma e Diouf Diouf MC jaadɗa concours si o gagnimo o waɗi o watti wimo woron papa konko kalduɗa noon bon Diouf kañum mi haaldani mum par ce que Diouf probléme ame rek min waɗi compétir gagnimomi comme waygo no mbimi nanni wiide Angleterre e Sénégal hol probléme mum seulement Angleterre fiyen joni min mi haala ko min haala ko kedimi e son uji après ɓe mbiya kam min fañi min mbatta min jahasta aka seeɓe
des fois non kadi wono oɗon joué hen o waɗɗani ɗon de o waɗɗani ɗon de kam ko rendinimi e juufte alors que juufte jangol woni hakkude ay très bien juuf sa yeddi mum a wi ko rendinimi e crési mo wi crési mi tinani sona taw kañum yiɗi habde yam wallahi donc mi wima mbaɗone watta par ce que mi waɗi mbattumi e dow mabɓe kamɓe foof toon jeune am to oron jeune Fouta foof parce que nanɗomi kam ne andiri mi waɗi mi watti c'est que mi nawi de pas mal de compétition donc noon koye dow talent ji guittumi ɗum koye nder wawɓe kadi adiɓe me rap adiɓe me foof min mi ari comme boy togo so Allah waɗi mi ƴetti ɗum e dow mabɓe donc tagi min yo mbiyam papa par ce que kamɓe aɗa ɗum mbimami joni rek pinde fof wi hoore mum ko king ko papa ɓen ko jirwinoɓe hip hop mi annda saɗa faami ene waɗi won sippirteɓe ene waɗi kadi foɓɓoɓe kelle dow non min jaɓara e goto ko king dow hay la o gam jaɓan king ni pour wasa woɗɗoyde ni e ti noon ko mo fof ko king hoore mum eyyi mo fof ko joobo hoore mum joguino hande sa wi komi rappeur mbiyata ko min wawi Fouta foof o so ari wi kañum wawi Fouta foof mais Allah ne andi bawɗo kadi jobma lamdu golle ɗe darene projet o caggal tamal concours de mbaɗa moƴƴi tout mbaɗɗa wonda ko woni projet confirmation woni confirmation woni waɗan confirmé ko gonɗa ko e dow ɗum way ko 9 titres sen joɓani 5 titres on ko projet IPO no wanno mixé avant ɗum ɗon 8 titres hokko min mbawi fadde caggal tourné ji ma Fouta et tout bon inchallah yoɓe padam rek par ce que mi ɓooyi wiide ha joni koye job min goni sesa haɗani yettade kadi ɗum ɗo e hoore mum kadi e patno min hande yiide min ɗo e min jodde ma face à face min kalde ma devant tout le monde aduna fof on ƴeewa min en tant que papa Crazy ɓe jinno ko andude taw ko gonga réellement mais ɓuuri wonde gonga par ce que yiddam dépassé fooli ɗum inchallah yo pat min kadi ma ɓurɗo e min e job ni koye projet fijirde gasi woni mixé mo mbiyatmami o c'est un projet en cours ni presque o way kono gasi ni yo pat min inchallah ma wadde des featuring kadi d'autres plein d'autres surprises des clips vidéo inchallah so min garti Fouta min bonno ton kadi papa ɓuri joɗade ko Fouta walla Dakar pour l'instant mboɗon ɗo e Dakar mais ko Fouta ɓurnomi wonde ɗum toon mbalmi confirmé garmi ɗo mi waɗ ɗo kadi confirmé si mom taw ɗo kangam woni kay mais min kon kangam e dow mabɓe tigui peƴƴude poɗɗa sa yiiɗi yawde libde sa yiiɗi yawde libde sa yiiɗi yawde libde eyyi ko pulaar quoi max réel to woni man paw max réel mi wayri nandemo seeɗa mais j'espère que mon ɗo e Dakar mi wayri nandemo seeɗa noon am the boss mi accimo caggal am mon toon quoi homon legal am ɗo wona wonno ha joni kay no poɗɗa ɗo ko konko kamɓe jiɗo mbaɗa ɗon classe e ay feƴƴude poɗɗa ɗo ko ancien histoire woni ɗon yo ko ɗon jiɗɗa andude minen kadi mami memani ɗon eyyi feƴƴude poɗɗa on instant min gonno ko Fouta nden mboɗomi Fouta quoi feƴƴude poɗɗa ɓoyani en jeeya e 300 onam 3e 100 onam somi juuma en annam hen goto couple tan est ce que mbaɗa andi feƴƴude poɗɗa ni walla ay par ce que ɓooyi quoi en fait c'est vrai quoi ɓooyi jam ɗum ko king ko papa non en fait hamo feƴƴude poɗɗa ɓooyi quoi eyyi sawno ɓooyi koye 3e sawno mo jeeya ay sa yiiɗi yawde lebde feƴƴude poɗɗa hamo addi hen leeri kaluji mum seeɗa par ce que oɗon instant nden ko ɗin 3 rappeurs presque ɓurno wonde wural fa quoi eyyi am the boss max réel laybi ɓe gonno toon quoi mino e boss noon komin gayanuji mi fof ne gandiri min gandi en keftidini min toon e nder wural fa quoi en fait yeehi ha goto moment kanko e max réel ɓe mbaɗi son eyyi ɓe mbaɗi son ɓe classe ndeɓe classe sawno nde après min mi jooɗino damorgal amen ni woodi copain goto ummi school ari wi ham mbiyomi nam wiya nani son kesso jaltuɗo mbiyamo hol son kesso jaltuɗo wi bosse matériel puis son kalisima mbimi bon o addinimi son keɗimomi ɗon directement ko kamɓe très bien kamɓe jeehi sar affaire o quoi eyyi o addini keɗimi son mais min pour te dire la vérité wallahi nde keɗimi son nde mi yiyani hen sah ɓe holto kalis laabi non avant min mboɗo classe mi yiyani hen haydara kodmi galle staff o kadi ɓe jooɗi grand frère uji am nan ɗon ɓe jooɗi ɓe mbiyam bi oɗo instant sa yi boƴƴi kalisima ko an ɓe kalisi sa yiyani boƴƴi kalisima ko an ɓe kalisi te sa kalisani sa ruttani son comme si ko a wawa te kadi oɗo instant ɓen jogo e ɓen ɓeɗo jogade ɗo hen sikki sa rewa kala ko joguiɗa ɗo a pertat ɗum
aɗa fami il faut mbaɗa répondre rap yadani joli cœur wiide e a watta réponse acci yimɓe kalise ɗe gueɗe a waɗat riposé joni an jaabiɗa aɗa fami jaami hande waji ɓe kalnimi ɗum e nder oɗon jamma lendemain mum kikiɗe jaami mata mbammi enregistré son presque fof koye jamma hen bindumi ɗum quoi 3 couplé mbammi hen mbammi réponse nde mbammi réponse o nde kadi mimi tappitani ɗum eyyi min watta ha pare mi huuɗo quoi mi waɗa taw ko an kucci min namde ɗum mi wiya boɗo waɗa hen noy ni mi jaɓata ɗum min komi direct so tawi ko en tant que an mi on instant mi invitama radio ni te ko mboɗo joguino toon émission woni Dumga FM taw mboɗo waɗanno toon animé émission sah de rap mais goɗɗo invité mi oɗon jour invité mi ha inviteur ni maxirel min joddi on pose question oɗo classe ol jeeyi ɗum mbaɗan mon plus clair kadi o classe ko kamɓe ɗiɓɓe fof jeeyi ɗum par ce que kamɓe kalisno ham ɗon laaɓi bon il paraît que lettre aji kala to jiɗmi tan ala wawi hen rabde ha beelaɗa ɗum tahi mbimi boye onon ko gonɗu ɗon ko waɗɓe piqure rab o walla ɓeɗe joni piqure rab ko woni so nawtama piqure o non wimo machallah Allah rokkat te affaire on waɗi code affaire on waɗi code yaade c'est une chose il faut sacrifier rab wona nder suudu fuɗɗi ɗum il faut yimɓe paama ɗum grand jam ɗi rewnoɓe ɗo ɓen gandi ɗum rab fuɗɗa e nder suudu aɗa fami a wawa tawde gara leppu bien Allah wawi hokkudema hoore mbawa windude quoi mais pour gura donta rab o loolu il faut nga ƴettanam lettre goto après guddene tawno temps o gasi kanam e projet ella o woni laybi foto baari kalla machallah sama yonɓe dema ko talla min e mabɓe min gona gotum kal jiiɗo maɗo falla from cilon jeeri wuuro ceerno hamme baba talla kala to bettimi kalla baloɗo wona talla ɗum ko rabte wona balla kala mo jaggumi ko galla nde sainte komi lambo wona doole wona balla saɗa yiɗɗi wotto talla ɗo ko flow freestyle mi addanmano trop christille ɓuuriɓe bonde cro pristille accimi jegueɓe no christille jappa sen mairie christille munuma freestyle damay christille kam iri killa malla critille kam iri la killa kan nga iri man so ma killa machallah émission rek to hol ko fatta noko bay tammi bay fadde projet ji ɗi eyyi ko mbawɗon fadde e projet ji ɗi pour wadde on confirmé par ce que nane nder son Fouta mo mbiyannoɗa Fouta sama diwano won mo goto mo kalnomi hen mbimi mami yetta seeɗa ndeɓe daña biwje ndeɓe dana bibje quoi wadde ɓe karmini diwde en tout cas dal yoɓe pam min mi natti yedde oɗo instant e mine projet ji noon pour vous dire la vérité bien vrai ko pulaar kalami ɗo mais projet o ala limite na wona pulaar tan mine min mbaɗa sentir min pawa eyyi par ce que oɗo instant wona pulaar o rek waɗi suivi quoi wax dëgg fa yallah ɗo e Dakar o emin hen rab olofe emin hen emin jogui hen projet ji leerɗi emin jii hen ko leeri pulaar o kadi en même temps emin hen caggal so ɓenni après so décembre o ɓenni e nder janvier o maɓe jii goɗɗum kadi ko waɗi garaw quoi minen min mbiyata ko ɗo min jaltirta par ce que sa wi ko ɗo min jaltirta ɗo mi padamma ɗum tan min tan pattami ɗo mi yaltirta toon holko guddita ko mbaɗa bandiraɓe eyyi ko guddiranmi ko mbaynortomo bandiraɓe caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu taala alayhi wa sallam e yettude jinnaɓam ɗiɗo nenam Kardiatou Koubra ɓuɗɗo andire Rugi Pen babam Mamadou Pen kadi aussi Ciloñ kamɓe fof mi salminiɓe e calmimi fuutankoɓe fof staff ujam ɗi fof mi ara e ɓeɗo mi idoroɓe mi fuɗɗo yaltude o mo kucciɗa ɗo hen woni Hamidou Ly aɗa fami mi salminimo no fewi o woni Lamine mbiyamo Lemzo El Diablo on jiiɗum o hamo ari joni tan holli jikku makko o gandino o manki hoore seeɗa quoi eyyi haqqille o rafa seeɗa o manki hoore gasi ko noon mi salmini Mr Las kadi tampowo ɗen gueɗo a heeɓi lien walla a heɓani lien salmini Mr Lay Awen Big Boss en hamo dendagal fuutankoɓe même rapport uji ɓe mbiyatami kalisiɗoɓe fo big up quoi eɓe gandi ɓerde nde ala he darto mabɓe ɗo mais so wonti cadre rab mi accata ɓe jeeɗa eyo Max holko mal wiye Max ni kesi holko mbaynoɗa ko wiide rek alhamdulillah kadi anne aussi kadi mi wonma remercier big lay bi aussi e staff mum ono foof kadi aussi kala jeeɓo en ɗo en direct waɗi ɗum big up mi weltanima hen kadi aussi sœur am woni jahrigam actuellement ko rumum losmi ko rumum gonmi waɗi en ƴeewi en vraiment tinayam kañum e galle mum foof vraiment e kadi wonɓe Fuura kala keɗotoɗo men daali jeeɓo men vraiment mi waɗni ɗumen big up jinnaɓam tout ça staff am nan nder Gara Ndiaye Oumar Gadio Haragne Lo ɓen foof dal hande mbawa limtude quoi par ce que mo fof wonto dari mo fof wonto ɓe jaggani en hen donc noon ko wideɓe rek kadi inchallah ma moƴƴu yooɓe continue koɓe mbaɗata ko rek e mine job ma ɓeydo leerde quoi inchallah merci beaucoup on jarama déplacement o weeɓani guila subaka ha hande onon gari ɗo laybi merci beaucoup crazy
merci beaucoup vraiment weltima no fewi mi fera kongol ma won projet goto ɓeyɗa an ka denno rapport uji non biyetoɗa ka denno rapport uji joni atam invitation an wawma ham yalta hen dappa hen crazy joni min wiya kam dendi ɗo wiya kam mona invitation mi watta ɗum non min mi invitamo moye son par ce que min waɗi ɗum déjà programme mi invitamo moye son mo ara haala hen ay ala problème aɗani ko waɗi ko wi kam ko wi kam dendi ɗo ɗum koni session no a yiɗum a yiyan waɗa ɗum min mbaɗa wadde innovation mais ben instant rek haade ça soit clair ngacce min deeƴi min liggo gasi mbaɗon ko batton ko eyo ngara min kaari taw c'est le rap qui parle donc ça woni artiste rek a heɗoto donc lecture rap so tawi ala heɗo tan ma wotto tottuma seeɗa e bon ko kewmi wiide ko yo haat toujours e cadre rap très bien des ennemis wona je comprends mais onon ganda kadi ko liggeyo darde ɗum après ɗum mamin ƴeewe ɗum ay min jiiɗi ɗo mais sa yi cigra min très bien Mr Mask kadi gacca hakkille woto heɗo faado trop même mbiyaade yaltagaɗo hankino en ni ala hankino petkatto wonmo sa perti ma tamin ɗo de jawo ɗum ɗon merci beaucoup merci on jarama salmini kamɓe fof hay goto joguitanima ɗi félicité no feewi babs uji e somo ko kesso avec Coumba Sana ñalande so kadi battaɗo haggille o saaha ɗo fewi réseau ji kala on woni Sinthiou uptown woni omo ganduɗa woni gaynako rappeur konko ne waɗama félicité no fewi en calmini dendagal fedde Mama Demba Diallo kala e kuuɓal famille o kala mi salmini mon dow puɗɗorimi ha less moɗi mon gurko je vous aime fort famille Aissata Mouɗo no mbaɗon wonde kala on calminama jinnaɓe on frère uji am sœur uji am cousin cousine onon fof on calminama mais tante maman onon fof on calminama mbaɗama groupe je vous aime fort fort mi salmini Mamadou Wele gorko mo to ganduɗa to woni jowol on to leydi France salminama juurama waɗama gorko moƴƴo tedduɗo jinɗo Fa Ndiaye Aliou Diak mon frère mon ami mi salminima Seydi Diak gorko mo dondu Amel bandum tatawam Salamata Diak o waɗama gorko fof salminama no fewi Mamadou Ibrahima Niang Seydi Niang Ballo Seydi Kiné mi salminima baniraɗo gorko moƴƴo tedduɗo mo ganduɗa machallah guille Gagui Fa Ndiaye accani ɗum noon mi waɗi moon tottimo rendez-vous prochaine émission so wiɗi jomiraɗo top ngakke halka ñaguima yafuy en calmini staff o foof en calmini Ibrahima Congan gonnoɗo Comban gonnoɗo e ko ganduɗa ko woni andi min mo jogui sehlam goto no wiye Doro Congan ko Doro Congan ono watta mi trompe ɗum tahi ɗum no Ibrahima Congan wonno e ko ganduɗa ko woni caméra o Ali Fall to bangal technique kalkonke halka ñaguima yafuy ha prochaine émission inchallah on jarama